Ramadan, Ramadan, Sharu Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Sharu Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane gantuji mum. Wakanani somdu yurmende hendu bara lawde de tayr komin haldunoɓe ɗum allo biskeram astahfirullah komi ko waɗaɗe selli waɗɗa tampere aɗane jaam yo mbaɗɗa tampere korka engrais kam wiyete ko préparation julde wallahi wallahi ɗum noddirmami wallahi ɗum noddirmami aɗa andi en kaldini mi wino mbeɗa ara mbeɗa jangma eɗen jaada arliye inchallah inchallah so allahu lamɗo jaaɓi ala waktu arance ɗomo fof minna arance mi ala caɗele so allah jaaɓi so allah jaaɓi yaw a jarama a jarama a jarama jarama inchallah salam Serie baba. oɗon celli Machallah. on tampere onon ko yewnu mbimon walla on ni jeese de han Ba mi ino jodon do set. jorden Yeah. ko jam Jam bisimilla am bab no lo kana mi kam munti. juulde Yeah. Jul pere la fandi. Jang nda bo jam. Kañum ɗaɗi wona noon haaldirte mbiɗa ko cumci julde No bi. ala Lo kana mi kam jul. kusto non wawata mi fi on mbaɗaalo bab ɗumde nene julde ari minen mi daña cumci julde mi tan ko arande mi jaa jeeɗum cuude cumci ko ɗum ɗon oɗon gandi nde kam juulde nde ɓuri tidde comci ɗi comci kam so hawre jogade woni julde yo woni wasi julde yo ka bonto tan mi woti kedde kalantumon ko fawonde ayi mino ko farle e am ko layya kam yummon artude yo e wasde artude juulo ɗo yo layya tewgol ñamoyo so allahu lamɗo jaaɓi kono comci julde goppe adi o saaha go foye mon an ka digismaji ɓoli kala ko waɗi ɗo e yangue e leegal ko baba kom digisma an nene ka fuggo jeey ɓolo kala to jeeɗa aɗa wakki sakkos ma aɗa yaha forko ono mbiyata forko mi anda aɗa dugga joni noon natte hen julde ko yo neɗɗo leer tan aña hen tan ko neɗɗo furɗa kono ɓornade nde kay joguiɗa fo a ɓornoɗo bab aɗa wawi ɓornade ko ɓorna bab Babene mem jogi dum keldi. bab wawon bab annen joni julde wiya ay hono oɗo mo bamma ɓorni o oɗo anango ha mbiɗa jogui bab noon to ko werto Sikansene de yamno. mi tottuma ustiya Tayro be jona akka buno jam hondo. bab annen ay ono noon ganda ko newi ko he mbawmi wiide mon ko mbimon ko ɗum on nani minen kadi min mbima min cukalani lay minen mi cumpi cumci julde on kam min kam min najat walla mi hanguete walla holɗum cumci julde woodani ndeɗo julde cumci julde woodani Oh wallahi sigla wa mi flash chum bab wallahi min gor man ken. seelan ma ko allah addini ɗumen an allah addananim Baba na jogi sinala e kuna jogi baba. sabi nena min ala sena min onon kam joni mi famay onon kon arɓe wadde bammon kon arɓe sudde bammon macci pool walla holɗum bammon wi ala ko heddi mi ala joguimi ko layya
layye mami addu hirse layye ñamon jardo ndiyam waaw coota lay ko kam coodum cood mi ne semin la ilaha illallah ngumme anga ka batun mandil umudo annawdo layye cem yalto Papa ko al ko fanga laye mo laye tan ne ala de min tan ngondo kam dem ci julde mi layye no horal ala papa lakar ilaha illallah huda be Allah ha min beri yimbe haalde ga jogordo wonde gogo mono acca bir jogori nawande dum capande jeetati ujunere pourtant deedo julde ono ngaron ben cumju mon bolle puyde yo yumman fewjal mon nodde yumman téléphone yo on coupi appel am ni boyde neddo noddira accamu wases ni kon bino non إنما الأعمال بالنيات وتبقى توجي بيد براجي ما شهر رمضان يتاند فوق لوروغي جانغون بتوترا كدوم hoto hat hore ma nyamda yarde tawa hora nela putuda ko hore ma na tina jokudem ko todda kima ine bonna nyallow mama sabu gita mane ko nopi ma kamedam galma wade tede ma mu mene ko